jam hiraman bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hannde e oɗon ñallawma aljuma hawri ko 17 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyyi. habaruji moon e ɗemgal Pulaar tifruji men ɗuɗɗi moon yiɓe ɗen ko toon to États-Unis ɗum noon ko kanko Donald Trump heddi tan ko balɗe tati o haade makko ƴeftude laamu noon ñande nogas e lewru janvier ma ƴeewa hol pewnitagol ɓe goni oɗo saha joni. habaruji men kadi ma en dutto toon to Washington ƴeewen kamɓe ɓeɗo ƴefta walla suɓaɓe yo gone laamu makko holto heerigi mabɓe yarata. habaruji men international ma en jaa toon to Gaza ɗum noon ko nanodiral binogal woodi hakkude kamɓe Israel e kamɓe Hamas ngal ene wayno ko parlement mo Israel jaaɓi ngal ɗon nanodiral ɗum noon ene wayno ko ñande dimanche ɗamina wonde ko ngal ɗon nanodiral ma fuɗɗo wano prisonnier ji mabɓe gossodir. ma en jaa toon to Sénégal ɗum noon haqqillaji goni fof oɗo saha joni ko assemblée mabɓe national jonde nde jogori ƴeftude walla nde yiiɗi ƴeftude contre kanko Farba Ngom. ma en ƴeew kadi heɗo honno ko Aissata Tall ko haalata e kadi avocat ji makko kanko Farba Ngom. en jaa toon to Togo toon cakkitorɗen habaruji meɗen international ƴeewen kadi ko tumete walla ko ñoyete oɗo saha joni wonde ko Togo hawna kañum hoɗum ma yento e pays ji leyɗele biyeteɗa AES ɗum noon abbade Niger, Mali e wonde Burkina Faso. ma en cakkitoro habaruji meɗen jokkodirde Tidiane Niang o wawa rokkude en kadi ko joguni en ko fate coftal ɓalli. ɗum woni titruji men hannde oɗon ñalawma aljuma 17 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi ko musidɗo moon Amadou Touré halte moon ma en gartu joni joni e ñande ɗiɗo fi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hade men fuɗɗade habaruji ko siftinde on tan en wayno ko ha hande cuumuji gonɗi toon to Kalfourni andinen ɓe continue bonnude donc en wayno ko won nokkuji gonɗi toon to Palissade e tumnade kadi ko hiisa ko ɗiɗon nokkuji ma foti jajende New York en wayno ko wonno toon foof oɗo saha joni koko boni. donc ko teskita tan en wayno ko oɗo saha joni yimɓe ɓe ganduɗa ummiɓe toon e galleji men bonni o dokkaɓe nokkuji ɗo goni ñawuji kadi puɗɗima yaltude hen oɗo saha joni ñaw mbiyetengo surtout norovirus ko ñaw fuɗɗoto e neɗɗo ko fawguide ɗum jomum watta tudde e kadi ene waɗa jomum ne dogna reedu ɗum ɗon ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe CDC ɓe kaali ɗum oɗo saha joni tugnade habaruji gommiɗi toon to nokku gonɗo to Pasadena ɗum noon ko nokku cafriɗo gonɗo toon ɓe mbi wonde ko ɓe teskirima kene won nogas e jeetato neɗɗo dañi nguɗon ñaw toon to oɗon centre convention gon toon to Pasadena. donc jiiɗa ɗum noon e wayno ko nokkuji cumnoɗi ko wayno toon to Altadena jomumen jamirama yo garto galleji men kono ene wayno ko oɗo saha joni ko ɓuuri hewde e ɗiɗo galleji sumnade kaari ha hande ko holla toon ko galleji ko bonɗi ha laaɓi donc ko wawi wonde fof ene wayno joyngol ngol wonto darti kono noon ko ɓuuri hewde ko ɗo darti ɗo henne kadi ene wayno ko nokkuji bonɗi to banggue rewo funnangue États-Unis ɗum noon ene wayno Ohio Indiana ha yettanma Kentucky ene wayno ɗo ɗum nde jarten ɗo hen gonɗen koye 3 degré Celsius naki ñande samedi janggo ñallata ko 5 degré jammo ma woni moins 6 degré ɗamina kadi tooɓo donc ñande dimanche 19 lewru janvier température ñallata ko ñalawma ko moins 3 ma tello jammo ha wona moins 17 degré ɗum noon en wayno ko tooɓata ko noon waɗat duule. ñande altini ñallata ko moins 9 degré ma tello yo ha ken wona moins 14 degré ɗum noon en wayno ko tugui tan dimanche ha yetten ma alarba garawɗo ene wayno ko jangol bongol wonata ene ɗamina kadi ñande altini gartuyo ñogas e jeeɗiɗi lewru janvier awnaki ñanden ma fuɗɗo kadi tuuɓoji ene wonde neige seeɗa ma neige o ma continue ha yetten ma ñande alarba nogas e jeenayyi lewru janvier. toon to Washington hono kanko Donald Trump jogori ƴeftude ñande nogas e lewru janvier ɗum noon ko inauguration ponnoɗo wadde ɗum noon to Bawol kono sibabude jangol gongol oɗo saha joni hono kanko laamu o ko ngarow ngu pelliti wiide wonde ko inauguration jogori wadde ko nder inauguration ko ɓuuri hewde e président ɓe ɗo heewi wadde ko toon to mall national donc e wiide mabɓe sibabude ñande altine nogas lewru janvier ene wayno ko Washington température mum ma telloy ha kene 23 degré Fahrenheit ɗum noon wonata ko moins 5 degré Celsius
sibabu ngol ɗon jangol donc ne wayni ko ɓe dirtini inauguration mo mbaɗanno Bawol fo watte joni ko nder ɗum noon ene wayni ko tuggi toon to capitol ɗum noon to congrès to ha to toon to maison blanche ko yimɓe gonata ko nder ko ɗum waɗi enne ɗamina onde ko sibabude ɗum ɗon yimɓe hewɓe jogornoɓe arde oɗon immigration jogorani arde hande toon to Washington siftin ɗon tan ene wayni ko ñalawma hanki ko yiyano en ari toon to yesso Sénat hono kanko nomaɗo yo won toppitiɗo ko fate justice e kanko kadi nomaɗo yo won toppitiɗo ko fate affaire étrangère ande ñalawma ene wayni ko kanko cuɓaɗo yo arde homeland sécurité on kanko Chris Noem ko kanko ardi yesso Sénat ɗum ɗon ene wayno gosodiral hakkude makko e yimɓe surtout en ko fati démocrate no wuli no fewi donc hande ko teskita ko yimɓe ɓe mbaɗaka e calendrier ko kanko cuɓaɗo yo arde ko fate cellal hono Kennedy kanko kadi cuɓaɗo yo arde ko fate éducation hono biyeteɗo Linda McCohen kanko kadi cuɓaɗo yo arde e ko fate FBI hono biyeteɗo Kash Patel e kadi hono ambassadeur moɓe cuɓi yo won toon to Nations Unies hono biyeteɗo Elisa Stefanik ɓeɗo fof ko yimɓe taw ɓe mbaɗaka e calendrier ko wawi wonde fof ene wayni ko kanko Donald Trump ene wayni ko gouvernement makko ɓennuɓe fof oɗo saji joni en ɗaminama kañumen koyema pottu e comité ji walla gomuji cuɓaɗi ko fati ɗiɗon département ji pour ƴewde kadi continde ko ɓeso so tawi jomum enen timmi wonde ko cuɓako donc ɗon yarte oɗo saji donc ala taw mbaɗade confirmé kono noon ko teskira hen tan kono kanko Peter Hegseth ene wayni ko kanko ɓuuri jogade caɗele no fewi hakkude makko surtout e démocrate en mais wonno républicain ji kadi puɗɗima ha hande joguitade ko fati sikkitare est ce que kanko mo jogori ɓennude ruji men États-Unis cakkitorɗen ko toon to Texas ɗum noon e tugnade ko Radio France International e ko BBC kali hono fusée biyeteɗo Starship ɗum noon taw jeeyi ɗum ko SpaceX noon jeeyi ɗum ko kanko Elon Musk ene wayno ko ñande aljuma hande ɓe ponno diwde ɗum noon kono noon e wayno ko goomu laamu toppitiɗo ko fati aviation biyeteɗo FAA kañum horum haaɗiɓe suspendiɓe pour le moment wiide wonde koɓe diwata hankadi ɗum noon ko sibabude ñande alhamis ɓennuɗo goto e nokkuji gonɗe oɗon kaɗon laana ɗum noon ko nokku ɗiɗaɓo wano fusino neɓe essayta ɗum nde donc fusi wonti jeygol ko ɗum noon sibabu ɗum noon kamɓe oɗo goomu biyete FAA ɓe mbi wonde ko alay saago ɗum ɗo enquêté pour le moment ene wayno ko SpaceX ala fof ko wawi diwde tan kadi illa ɓe mbawa jogade assurance wonde ko kaɗo la no wawi diwde taw ala probléme kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habruji men international guiɗoɗen ko toon to Gaza donc e tugnade ko BBC haali hono kamɓe Israël naɓe woni parlementaire uji mabɓe mbawi vodde hande e wiide wonde koɓe jaaɓi wonde ko nanodiral baɗel toon to Doha ɗum noon hakkude kamɓe Hamas e kamɓe Israël pour yo wonde jaygol ngol e dorta toon to Gaza ɗum noon siftinde on tan kono ngal ɗo nanodiral ene wayno jogoto fuɗɗoto ko ñande dimanche 19 lewru janvier hitande ujunnaji ɗi e 25 donc ko ñande hen kadi kamɓe koye mabɓe ɓe puɗɗoto wawde wossodire ko fati prisonnier ji donc e tugnade e konguɗi gummiɗi kanko toon to Shabbat Shalom ene wayni ko kanko hoore makko jeeya koye bureau premier ministre mo Benjamin Netanyahu o wi wonde ko gouvernement mo Israël wawi jabde nanodiral baɗal ngal hakkude laamu mabɓe e Hamas ɗum noon nanodiral ngal kadi ma wawa wallude artirde yimɓe nangganoɓe taw ko kamɓe Hamas nangguno ɗumen ɗum noon wi kadi ene wayni ko ngal ɗon nanodiral kadi ma wawa wallude kadi palestinaɓe opéde o donc ngal ɗon nanodiral fuɗɗoto wonde effet ko ñande 19 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e 25 siftinde on tan ko gouvernement makko kanko président Joe Biden e gouvernement garowo hono kanko Donald Trump ene wayni ko kamɓe ɗiɗi foof yimɓe mabɓe no gonno toon to Doha pour haaldude ko fate no ngal ɗon nanodiral yaari yeeso ɗum noon e tugnade kadi konngol gumingol toon to Palestine ɗum noon ko laamu Palestine mo kanko Mahmoud Abbas mo ardi o wi wonde ko ono gouvernement Palestine ƴefti peeje fof bawɗe wonde pour wawde fewnisade e fewnidde kadi nokku muɗum pour ko fate responsabilité mo jogui ko fate Gaza surtout yen wawde wallude kadi deeƴre no waɗira toon e kadi ko wiyete ordre no waɗira toon ɗum noon ko kanko Mahmoud Abbas bureau makko haali ɗum siftinde on tan e wayno donc ngal ɗo nanodiral ko hunde ɗaɓinnode gue ma won joni kene ɓuuri joni hitande ko noon ene wayno ko balɗe cakkitɗe hono kanko président Biden ene wayno ko yimɓe makko kalin mbi wonde ko eɓe ɗamini ma nanodiral wadde joni donc ko ɗamina tan ñalawma dimanche o hawnaki ɗaminaki ene wona 33 Israël naajo taw ko Hamas nangguno ɗumen ɓeɗon ma goppiti e kamɓe Israël kadi maɓe goppi ken won ujunere neɗɗo taw ko Palestine nangga toon to Israël
habaruji men international toon to sénégal en wayno ko ñalawma hannde o kadi haqqillaji fof goni koye toon e surtout e affaire makko kanko Farba Ngom siftinde on toon en wayno ko goomu enquêtoɓe ko fati en gueɗe ɗe ngannduɗaa ɓe mbiyata wonde ko dirtinaɗe ɗo ɗum noon ko mbiyata ko sentif ɗum noon ko cellule national de traitement des informations financiére ɓe mbawino yaltinde rapport maɓɓe tugnade hannde avocat ji maɓɓe ko avocat ji Farba Ngom ko kaali mbi rapport o ko rapport a ɗiɗi hen rapport ciññinaɗo ene wayno ko kanko Farba Ngom inde makko haalaka hen rapport goɗɗo mo siññinaka o noon ene wayno ko inde makko ne haala hen e kadi ne wiya wonde ko kene woni temedere nogas 2 milliard ko kalisaji ɗi ngannduɗa en eɓe jogui hen sikkitare holno ɗiɗo kalisaji keɓera e kadi kanko Farba Ngom haala hen donc ene wayno ko kamɓe oɗo comité ɓe mbawino jokkodirde procureur wawi jokkodirde ministre de la justice e ministre de la justice kañum hoore mum wawi jokkodirde assemblée nationale pour wiide wonde ko kanko Farba Ngom yo fati wutte makko denɗomo ko mbiyete immunité o yo itti ɗum noon ene wayno ko tugnade hannde ko faama hono kamɓe assemblée nationale ɓe mbawino hannde rendude toon kadi ƴewtade halfindide ɗum ɗo ene comité goɗɗo mbiyata ɗum ad hoc oɗon comité wawata ƴewtiyade ko dossier fof no wurno e tugnade kadi kamɓe avocat ji nayyi ɓe Farba Ngom ƴefti ɓe mbi d' abord ko oɗo cellule enquête o ko fati ɗum ɗo yaawi no fewi e gueɗe mum ɗe waɗata ɗe par ce que hade mum jokkodirde ministre de la justice walla jokkodirde procureur no foti wadde ko enquête e oɗo enquête kadi ne wayno client maɓɓe hono Farba Ngom meeɗani noddade hen meeɗani andude ni ko holko haalta hen ko naniri ɗum tan kono no haalirte presse ni e ɗum ɗo kadi ko hunde nde rewan lawol donc ene wayno ko ɗum waɗi Farba Ngom ƴeftiɓe kamɓe ɗiɗo avocat ji tato avocat ji tati hen goto ko biyeteɗo maître Doudou Ndoye ko avocat ji mawɗi gandaɗi maître Boubacar Cissé maître Alassane Cissé e maître Pascal Gomis ɓeɗo ko avocat ji joɗaniɗi on kanko Farba Ngom e kadi ene wayno ko jokorɓe yantude e tribunal pour défendudemo kanko Farba Ngom so tawi enquête o rewi lawol ko ɗum waɗi hono kamɓe kadi yimɓe mo ganduɗa yiɗɓe Farba Ngom walla ko yimɓe kadi député ji goɗɗi jeeyaɗe surtout e Lunda surtout jeeyanoɓe APR walla jeeyaɓe kadi takkowol taw Aissata Tall Sall ene jeeya hen ɓe kaali ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni ko peeje fof maɓe mbaɗata maɓe garɓe calo argument ji ɗi ganduɗa en kamɓe oɗo comité addi e surtout no laamu kanko Bassirou Diomaye Faye walla gouvernement mo ardi kanko Ousmane Sonko par ce que ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa ndewani lawol donc wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni ko fitinaji jogoy wonde toon to Sénégal si babude won yimɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe Lunda mbi wonde ɗum ɗo ko kamɓe nguɗo laamu ɓe gaari ko wadde gueɗe ɗe ganduɗa hen pour yoftade walla saabu ko gueɗe ɗeɓe kalno gila ɗum ɗo arani surtout henne ɓe gartiri hen konguɗi Ousmane Sonko ɗi haalno toon to Agnam ko noon wonande laamu ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe koye mabɓe ɓe jiiɗi wadde enquête fof pour andude ɗiɗo kalisaji kalteɗi e surtout ɗiɗo compte uji kalteɗi wonde ko holto ɗiɗo kalisaji gommi e kadi holko woni sababu mum ɗiɗo kalisaji ene gona biyeteɗo ko tummuɗo habaruji men international cakkitoɗen ko toon to Togo e tugnade hono ministre maɓɓe toppiriɗo ko fate affaire étrangére et intégration africaine hono kanko biyeteɗo Robert Dussé e nder jokkodiral ngal waddi galle jandiyankoɓe biyeteɗo Vox Africa o haali wonde ko hawnaki Togo kañum hoore mum wiyetaki wawa wonde hono Togo kañum hoore mum yantude e leyɗele biyeteɗe AES ɗum noon AES noon ko leyɗele jeeyaɗe Afrique des États du Sahel ɗum noon ɗeɗon leyɗele ko Burkina Faso Mali e Niger e wiide makko wayno ko Togo kañum hoore mum ene wayno Togo e ko ɓenni ko Togo kañum hoore mum woni leydi baɗoji maslaha hakkude ɗeɗo leyɗele e leyɗele CEDEAO e kadi ene wayno ko sababude Togo kañum hoore mum ene jogui hawnaki port muɗum ene hutore taw ko Niger ene hutoro ɗum pour neldude marchandise muɗum caggal leydi e ɗum ɗo fof ko hunde hawnaki kadi wawde wallude kamɓe AES e kamɓe Togo kadi wontu jeeyedede groupe goto e wiide makko noon kanko Robert Dussé o wi firtani wonde ko Togo ma yalta CEDEAO ko noon Togo ne wawi wonde CEDEAO kadi wona e AES e ɗum ɗon no wirini kadi ɗum ɗon kadi ma wawi wallude kadi hawnaki Togo kadi juuderol ɓurɗo wawde wallude hono ɗeɗo leyɗele fof no mbawa jokkodirde e wiide makko noon hono kanko Dussé o wi ɗum ɗo ko décision mo ganduɗa wawi ƴeftude ɗum tan ko gardiɗo leydi Togo walla assemblée mabɓe national donc e wiide makko ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa hen wawa wiide ɗum ɗo hunde wonata ko siftinde on tan e wayno ko kamɓe Togo ɓe mbawi wonde mbaɗo maslaha laabi kewɗi surtout hakkude CEDEAO e Niger
e kadi ene wayno ko caggal nde coup d'état baɗaɗo toon to Niger lewru juillet hitande ujunnaji ɗi nogatati ɓe mbawi kadi wadde maslahaji hakkude Mali e Côte d'Ivoire ɗum noon ko caggal nde kamɓe malinaɓe nde ɓe nangi militaire uji Côte d'Ivoire naɓe mbino gari ko wadde coup d'état e ko sakkiti ko kadi e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi lewru mai ɓe mbawi kadi kamɓe koye mabɓe jeeyede e heblo militaire uji hakkude leyɗele tati taw ko leyɗele jeeyaɗe AES ɗum noon ko leyɗele ko wayno Burkina Faso wayno Nigéria ko wayno Mali e kadi ene jeeya hen kadi ɗeɗon leyɗele kadi taw Tchad ne jeeya hen ɓeɗo leyɗele fof ne wayno mbayino rendude hebloji ko fate militaire uji donc wawi won fof ene wawi ko ɗum ɗo ko hunde tumande tan e kadi ko kanko ministre toppiti ko fate affaires étrangères mo Togo o confirme woyi ɗum ɗon ne wawi wonde kono ne wayi ɗum ɗon fawi ko décision président Togo hono biyete Gnassingbé e Eyadema e kadi fawi kadi ko décision parlement ji Togo cakkitoɗen habaruji men ko jokkodirde Tidiane Niang o wawa rokkude en élément ji ɗi o jogani en ko fate sport ɗum noon Tidiane Niang bisimilla ma Tidiane Niang a jarama bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogo noon hannde e oɗo ñalawma aljuma hawri ko 17 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi siftinde on toon oɗo journal hannde walli en fewnitade ɗum ko hono kanko Tidiane Niang gonɗo to Nouakchott e kanko Foutanke Diaw directeur programme radio Jowol Sare e kalde min kalde mon Amadou Touré ɗum noon yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama